أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا لا يليق إلا بجلاله العظيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المنتجبين الميامين وعلى جميع عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مسيب جول بتدو به باو يتقول الله سبحانه وتعالى بج سنيدو واو دمرون كتا ومؤيري جمون لنتا توري دمو بيداري يالا نونان اندوم وندو دي مسيب بجول بفو amin ya do wonal ben kal islam yo allah fewnu be adab e dinar islam enen kadi allah tabinte ngel islam o wadana e yanganto be islam ya rabbal alamin bi muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin ya allah bawtiden tori bawtidun tori de ya allah subhanahu wa ta'ala julu inulado makko nulado yurmende wonande den dangal tagu dun ko nulado mede muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kambe be ngureji mabbe labu be labbinabe na tori de yo wattor don sahaba mabbe wakiliibe tinniibe soobiniibe labbinambe Allah enu laado be tambiti kaado diina islam be tambiti o do nu laado fi walli tagongol haa islam o waawa yibdo tabita be tabite dun kadi baawu nu laado don e wi e dan gurdan do seeni ke kan gurdan burbe moddande yo Allah wattu den e mabbe ya Allah si feji don ara yewtere men den hande nde arte nde fewta musibbe men bendi do en wotino yewtude fewtine mo be mabbe sauti yago den non se wi musibe men be ndido ngasara boy gelike joni na kambe dido be wadi di ruduuji hikkado jootudi haadi de iti seeda mi andasi go goddo huli maasi go goddo mabbe ronki hebde joni ko jaabo maasi fo huli ronki maasi tuzur o yana suusi o ya huli maasi fo huli en andali wo patale didole sago men non be continue na ko mboni ben ko ustaz al husayn ba dakar hafidhahu allah wa ra'ah wa sheikh ahmed tijan al kundari hafidhahu allah wa ra'ah bedo cerno bedido en torike yalla beedu fewnu den ene e mabbe fo israatal mustaqim ya allah en yilti taybe ma lando dembe landal yilti to tongal ka as-sahihayni ma ka asihah ma ka kutubu sihah wal masanid godde andiko musnaduje on musnad ahmadin sifade sahihayn sahih bukhari muslim ma innin asihah sihah sita ara de da nayno tawti asahihayn indahum kama bedi naam tango enen ustaz arseni ba ka jabu ndirno dem fi al-ashratul mubashsharuna bil janna naw warno wi en ton bukhari e muslim e sartinali addugol kala ko selli ka defte mabbe don me kala ko be addi ton no selli wo no sellani be kam enen no hiden jabbi ko selli no ton ko sella no ton naw hiden hewi nande kadi ya musibbe Sheikh Ahmed Tidiane al-Kundari no inna ko ko tabiti e sahihuje den ma ko dun ari ka sahihuje kambe kadi lando tobe hal yu'minu bi sihhati jami'i ma fi sahihayn Allah yalli musiddon al-akh Ahmed Tidiane al-Kundari himo gombi ni himo holi 100% ko ari kon ka sahihuje den didi mana ko ari kon e sahih al-bukhari fu e ko ari kon e sahih muslim fu mo holi fu no sellimi abil mi'a na kanko musid don kadi ko dulanto dem al-husaini bakan holi ke kala ko ari ton no selli bay wonni be sartinali addugol ko selli kon fu ton den jabani modum be wata adde ko selli kon fu na me wo kala ko be addi ton mo selli ko hewbe be wiwde da wonde dun don no ari ka sahihuje ma ari fi sahihayni ko ben don lando to si be gomdini kala ko ari
e der de sahihuje didi ka mabbe bay ko kambe ni de do didi ko de sahihuje ka mabbe ton ko mabbe galle na'am haye ngare dun non en ardina aya alquran alkarim na'am ka allah subhanahu wa ta'ala dali na'am dalongol ari firtugol kongol ko iblisul la'in wonno yewtude mo yewtude kanko e bajju seni don na'am be aro ha hunto na'am kanko iblis o wi pala rabbi bima aghwaytani kanko iblisul la'in o wi jomi sabu ko ko accitu dalan e de majjira la uzayyinanna lahum fil ard mi wondi ko mami ciudana be kaleti ciudana be ton mi labinana be ton mi murtina be mi wemba be mi mapina be wala ughwiyannahum mi bewinaybe ajma'ina be fu Allahu akbar bainana wa ma min 'amin illa wa qad khussa na'am amu ala sina taksis nata na'am kunun sautini la ilaha Allah. Ori wi ko rewete fu ko ma watta illa Allah sunna Allah nafyan wa ithbatan na'am wa inni illa ibadaka sinaji abe mabe minhumul mukhlasina ben tawbe ko labbina ben kade mabbe na'am e der jiya benno labbina do hewti nula don sallallahu alaihi wa sallam ala na'am jonno iblis awi majjinay tagungu fu si onaji abe Allah labbina be ben al mukhlasina labbina be min indillah na'am imurde ka Allah subhanahu wa ta'ala joining alayka sahihul bukhari na'am ka kitabul aidain babul hirabi wad darq yawmul eid ngal damal kambe be jabi ko woni kon ton fonu selli hadith wa mufuddari haddathana ahmad ibn isa qala haddathana ibn wahab o yaro non haabe hewto an urwata be goy urwa ngala yawde fu baytu be jabi ko woni de do fonu selli en fuddoto tun na'am bi ara e hombo ana aisha ta ana aisha na'am ummul mu'minin na'am ko heewi kon be faala ma toñu de nulaado be ettoto haabe heba be mojjin hadis be rewra yumma aisha na'am ma be rewro ya e abu hurayra ta na'am ma be to be rewro ya e abdullah ibn umar ma abdullah ibn abbas ma imam ali be yara non do ma huzaifah ibn ali awa na'am o yaro ino habbe ni an urwata an aisha naam qalat o yuma aisha maki naam dakhala alayya rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naam won la do natno ka suudu an anaka sambro an wa indi jariyatani taymi do jogi ton jiwbe dido baaw do no seden nen korko e dido ma korko tobe dido naam to ganni yani ibe yima bi ghina'i gimi bu'atha de do nyalande fa taj'al al firash on la do sobbidi kadanki naam kawre ndadudi woni danki woni ndadudi al al firash kadadudi wa hawwala wajhahu wa be yilti yesu mabbe ngon joni bu'atha do taw ko nyalande nde hare wadno e mudum den andi aus e khazraj pira no madinatul munawwara di gori didi arab wonnodi don hara ko yahudu doni ciorkude ukkindira si de piri be do wawi e gal be yakari prepare yo fi yottagol si be wawi to e awa wonde hare don non no jayande be sakkiti habude adonula don sallallahu alaihi wa sallam senade no wira non e kongudi go jonnon taybe yimde gimi wannodi on tan ande on tuma mo be kan jogi jeedi be mudum koman taybe yima be do ko ko ciuci o ko no ko dum wande wa hawwala wajhahu nulado yilti yesu mum gon teddu gon wa dakhala abubakr wa abubakr nata fantaharani wa masaila fala tanhar siknar ka quran tori don mota wikko mo mota pusu mota dirtimo joni fanta harani
eyitingano waqala ombo kanko Abu Bakr ni mizimara tu shaytan inda nabi sallallahu alaihi wa alihi ku keri shaytan ku gitar ji shaytan ka galle annabi jom Allah mizimara tu shaytan keri alaji fijir fi iblis yaagal sabaruji ash-shaytan kadi ndudo inda nabi kan nabi jom sallallahu alaihi wa sallam wolirni iblis ani hon dun ka quranto illa ibadaka minhumul mukhlasin inda nabi fa aqbal alayhi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam won la denti be fewte makko fa qala da'ahuma ular ma kiter tobe accu joy koy fija koy am akoy yima falamma ghafala naam o bay yoni o welsindike mana o kipike goddum so anula so Abu Bakr naam wa ghamastuhuma aw ghamastuhuma ontuma mi motti beni ana ko inete mottu gol goddo meema mo fino dogira o yura don fa kharajata be yalti wa kana yawmu eidin unta ilati ko nyalaande fet eid naam yal abu sudan tay sudan be ben ko inete kom bale be mawon be leede ko inete kom sudan fu be fija be fijira bi darat wal hirat fete si wadi do ni kene wono si ko fete ji fi independence ji arana wono fete wono julde donki masuma e yo gayle de kabe bi don independence be yaltane armuji di ko fijirte ko be holla puissance mabbe dole mabbe leede go kan way abbe holla si ko de julde ji daadi di holla dole mu wonde islam no mari ciudari no mari avantage jana holla fi armuji di o kontinir mo non e ala yahude ha yeso ton fu ha ka be ndoy do tastahina tastahin tanzurina ha joni da lokande darata fa qultu na'am wa mi ayyo ara yauti fa imma sa'altu an-nabiyya wa imma qala tastahina tanzurina alokande darata tudur fa qultu na'am wa minni ayyo ambo yuma aisha e gol ko gol fil laangol do bay ho laki en jabanu laado maaki dun en jaba yuma aisha wadama dum maaki di kambe do fa aqamani wara'ahu ko be darni lambaa mabbe ay hori nan weni fatoja ka yo danu laado tigi dalke o ay fa damani wara'ahu o darni lan baaw makko ma be darni lan baaw mabbe Allah akbar khaddi ala khaddi khaddi ku purandum ala khaddihi ku tumabe wa huwa yaqulu tayn la yawnu ma ka dunakum ya bani arfida arfidata hatta idha malintu ha mi hadi darun hatta imiron ki joni ko dargol sabartu joni dargol tu wawbe amde waaw be yimde taydu yoni hatta malin to hani haabi qala hasbuki won laaduma ki yoni yonani ma joni loko iwi faale on iwi ko humpano da ko iwi a humpitike joni ayi afami qultu na'am minni ayyo o qala laaduma ki fazhabi yawno allah akbar to ko sahihul bukhari be lando al sayni badakar kanko wino don bukhari e muslim be sartinali addugol ko selli kon fo e majje e jabidum be watadde ko selli kon ko kono kala ko be additon no selli dum do no selli enu ladon sallallahu alaihi wa sallam gitar ji arano hon ka ka galle enu ladon o mizmaru shaytan hon kan ka galle ji mo jabidum mo jabi ha Abu Bakr ta ko don arata hada ko woni don ta nu ladon no don ti mo jabidum ara en mo jabi Sheikh Ahmad Tidiane Al-Kundari kanko hewdo en de gon no ari ka sahihuje ma sahihaini himo jabi dun do no selli wadirini ka galle nula don sallallahu alaihi wa sallam simo jabi kanka simo jabi wallahi wonde mo jabi mi abil mi ano selli ken wadirini ka galle nula don mizimaru shaytan inda nabi na keri gitar ji shaytan ka galle an nabi jon simo jabi dun kanko enen en jaba do ko sahih al-bukhari
sayyid al-bukhari madde tudur goddo kadi ubayd ibn isma'ila o kontiniri monon hawo ne qalati dakhala abu bakri wa indi jariyatani min jawari al-ansari tughanniyani bima taqawalati al-ansari yawm bu'atha aw yawm bu'atha ataqawalati al-ansaru yawm bu'atha ndedo o kontiniri non don kadi ko ka sayyid al-bukhari sayyid muslim addo mo kan kadi ka kitabu salati al-idain babu rukhsati fil la'ib alladhi la ma'siyata fihi fi ayyam al-eid kan kadi wa addire ni hadithon kan kadi egoy haddathana abu bakr ibn abi shaybata haddathana abu usama o kontiniro mo non kan kadi ha o noy dakhala alayya abu bakr wa indi jariyatan min jawari al-ansar tughanniyan don kadi o kontiniro non kan kadi ha o lanninore hon wa fihi jariyatan tal'abani bi duffin Allah fijira gimbe gimbe to sokoy koy be lappado Allah do ko sayyid muslim na bay ko sayyid je dendidi wonde yewdude e maddum dara hewtaali heddide taw si be jabi dum do kadi no selli no tabiti dum non ka muslim kadi woni de yewter do kom no fikira non ka bukhari da ko yewtere ji goti fayda si be jabi dum do kan no selli tabiti e no laadon tabiti ga Abu Bakr ari ko kanko en guitar ji seli dufuji shaytan ka galle no laadon ko gambe hadi dum laadon ma ki terte be kontina han laaro jetti bambi sonna mudum mamari be baaw mudum ben do jeewi rafa wono ka kufur mabbe do dara amo be han laado maaka hida lokay da faalande dara ta o enna hin dara be darna be baaw no wona ha be na yoni joni be na hin be na yawtunno Allahu maaka yawtunno si be jabi dum do wono selli dum do ko sayyid muslimin kan kadi addi dum do haray musib ben dido hide landobe hara ko dum do tun addi telen do on e yahali ka woddi to yitaw e riwayaaji go noto hare yahali din non do ko example tun adden wonde annabi jon sallallahu alaihi wa sallam kambe be belo kama be noggugo be nay haribe moji noggobe suddi wanare pewndo be da nata non o be jeewirde dum be darde ko be yimata kon be darde ko be amata kon beda ara inna non e amizmaru shayatin aw amazamiru shayatin aw shaytan naam hado ko jangu nana ni mizmaratu shaytan inda nabi ka galle an nabi jom ara ko ben warta yawn illa naam do kadi haya hanu lar maka da'ahuma tertobe do ko go innu ben di mizmaru shaytan ji e o dufu dun na shaytan ara hande kay gitare gimbe ona shaytan ara ko be wol kom kambe na gonga ma dum do wadi ka galle nulaade nulaade ma kay dum terte kadi continue adum hawni gri hawni mojjan hay kamenga en nanay misdaaji go be na do gitare watta hito do serdu watta hito do ngengeru watta hito do gemberu watta hito do wadali hito do dum woni ko tele ara kamenga en okeli go tayno woni rini ka galle nulaado sallallahu alaihi wa sallam pelletile wonaade ara ko sahabaajo go arta enna dum do ka galle nulaado hunu go sahabaajo no killi buru nulaado goy kon e faamu mabbe ko nulaado nulaado kadi recadri on dum wi mo terto Allahu akbar terto be si be terti ke be maana nulaado sallallahu alaihi wa sallam yitto den kon woni maana sunna en ko qawluhu wa fi'luhu wa taqrir si e maki ko sunna si be golli ko sunna ko be girriti mana ko be de itali beeno go be tinni no golle be fanki be ruttaade be yiltindiraade ay sino ko yino be maka e wattire ni kon do be maki tertebe e yabbe do haray dum no ngandi wonti haray wonti sunna kama be kambe boni yalli hande fewndo do ka fewndi do be wajjede dum do be haa ka gallen laado be honka hunde hawni na dem fala kambe musibbe ndido yo be arbe labana tagu Allah ngum do modja do ko dido tun adden taw en addali ko heewi ko duudi riwayaaji go fillaka en addali ko duudi taw e none jigo ka darna e o none sifat tawede o mbeleede do o fijindar do e tawede kadi ko mizmaratu shaytan inda nabi sallallahu alaihi wa sallam non ko mustahil wa wawonde jabu ben non de daano sellimi abil mi'a ko woni kon e majje fawno selli ko mabbe jaba dum do kuma be jaba kambe do ko saloto dum ko enen wi be ben woni ko woni ton fu sella
kono kambe wi be ben kala ko ari ton no selli are be jabi dum do ko ni fejiri sagu men kambe ni do fo mo be mabbe are jetta yewtere o ina jamaa on koni kon ka bukhari ton fop no selli koni kon ka muslimu fo no selli sede dum o hadisi ato indi be adduno be gimbeji be addi ceri be arde gitarji kala ko woni e alaaji fijirde be wadi bara on ka tande nulaado dum be fiji dum ha Abu Bakr ari ko kanko wi yo biwdum imedo golle shaytan ka galle nulaado laado ma ki tertobe Allah on laado ma ki tertobe ha taw ko saynu laado welsindi okipi goddum ma Abu Bakr fewte goddum to o ya motta daga yahe yahe imedo Allah be doga be yalta fewdo dum naam ci be jabi dum do no selli be arabe en dum do kadi ko sunna dum no selli no tabite sunna no laado dum no wa wadede galle cernojo be sheikhujo be ustaz be docteur be yo wari ka galle makko sans problème madire non sustarde cernon no jannude darsu mo yo darbe fija cernon no wirdade darbe fija cernon no daaira ka wala dum ka wirdete darbe yaka daron tappure da gimbe no hon ka dum Allahu akbar ni be aro be nay dum do no selli no tabite ko wadi wi dem be defte hadith den defte tarikha non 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 figu ko sellino ton ko sellano ko sellimi abil mi'a ko alquran alkarim ko lutti kon fo deftere sinde mo baama tawete ton ko selli tawete ton ko sella ko sella ko alquran alkarim tun alla jettane garanti hiwgol wonde kadi la rayba fi fi sikki wala der mayre joni arede ngedi tibe kambe musibbe ndido inshallah woda ko be jabeti jamaa julbe ko fi yo fo urtu hebude ko nafata kon ko laabi kon ko selli kon ara en tumirali nulaado men on sifadi do piji darto doyen do joni e chrétien jo ma zif jo ma mulhidi jo wi'en den defandu den laado men on ta o comportement do noni mo tabintinde e defte me wi'den ka dum no sellin laado hono defandor ten yeso yeso on dum haray tay woni débat face à face hakkune en julbe ngago be mantoto be wola piji gono to kono si hewti joni hara ko jul don e sifabe be jantiden da be taway defandu gol dum do golle den no don haray den hediti be dum Arey yalla beydumo inde ya Allah o fewne fu israatal mustaqim bi Muhammadin wa ali at-tayyibin at-tahirin kala ko hawrden do e haqiqa yimbe yettu goltira kala ko faljuden wopuden jama woppu wallina wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajhum